menani yanki mo gendarme be benata nondo o be fitno imbe gaz be pi o pikadi ah ko no woni de ado ado de tipo gal be gal kata mo gal do menati ki di yo ko mo itu an da la le ko mo itu an da la le ka da ta mo na ba tay dana ma butale oti Comme de Wadidou. Ako gaz ka ko bal ko bal wal be fendere la fi wodi ba yo no ande ko no marron ko wala non lam fi ko be woni wadde ko ka quartier ji taw tigi tigi am min ko don ko wadde ka quartier ji do min non dépasser la parce que ko ngon ko fetti ko quartier ji do min na dépasser la ko do fetti la ko hunen tigi tigi am divima ala fayda hay hunde esara aduna ala ko wala sina dum hewa be population ko si wadi no wadde su gudi daga jido ko no jama wana ba ma be woni sécurité am itay kan do ala be sécurité be jama am be yanta de yetta pingaji ma den be fella jama am kula garan on wodi do haddi wodi nan ko be wodi o jona ko yoni nan hal ni nat gol ada dal ka yaati ko ka ada dal ka suudu ko ka yaati da ata no be abbe mi dem be fella be men ha be gayna be mo be ara be nata ko galle kadi be wada ko be faala ni be wada ko be faala dum lo ko honno ko hoddo dum lo fokki tan tani odi mana ko honno wodi ko me walata e dum lo be fella bi da men ha be gayna ni jama no arde me de hiwro dirde be nata kadi be ata ka on jama do ko ko moddi to on dal ka der galle da sede mu on dara dara dum ko be wadi ko no no ko no lidi ma din do ko ko be fendi ko ngal der galle da men hay kutre sa adu ma ala ko ade wo wo sana ko be wadi ko no dem tigi tigi on diwi wo ti fetti ko me fetti ko ode andira Ah, ko akila go. Drama mu nyago yarlo. Ko to kala, ko to kala be fendi do. Ko bi to nena go ta an ko to kala.